ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi ba fata dinguirayi fallemma ko waktu yoni ha to ñoro jembuko kame masina en jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal teskede sukara koko ngakki yogay nokkuji ñalawma hanki o sanga juulala tisubara ko ndena jagga commerce mawɗo no fewi ne yeeyi kene tolno e temedde jeegom sak sukara taw koye coggu ɓurtungu no fewi to leydi Mauritanie police jennidi ɓe kollitiɓe nangui suka mo gandi mawdi no fewi taw ko balluɗo ɓen sala fistena nayo dognoɓe joyinduɗo hen lewru taw koye kaso central mo noksoɗa to leydi Mali caggala jonte ɗiɗi hofgo mabɓe juuɗe ɓe jangguinta ngal catala privé jangguinogal e duuɗe warande privé nandiral heɓama hanki o ɗum ko caggala jonde hakkude mabɓe e jagorɗo jangde leydi ndi to leydi Guinée nokku biteɗo lulani tawi nder leydi Guinée Conakry ɓe kolliti guliki hewde caɗele e lewru korka oɗo saaha beele ɓe daña glace maɓe jaaha kene tolno capanɗe tati e jeenayya kilométre hayɗum ɓe dañoyta koto leydi Libéria kabruji men mana wen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Tchad may jaaha to Ghana kame Libi ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni janjoɗena gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ko haakono haako wargani witta ko ala rewam ala effet a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ɗaɗi cukkiɗi ƴiƴam pendiɗama ha jeeyi sababu jaaɗo e ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koppi musoji ɓandu musoru sa jokkodire gorelte ma yiito hen hoore maɗa an joguiɗo tension AVC ɓandu jaaɗoru artina e kala saaha jungo walla ni kaygal ene wappiti walla ni ene jaaɗa aɗaron ka hayyade ni jama ni juma ni jokkoyde enɗam jokkodire gorelteya joni keɓa hen ko laaɓi gorelteya sa yiiɗi yaade to site mabɓe internet jangana hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri labde mbatta ko www.gorelte.com ma jengan hoore ma kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorelte joni min dokkuma ɗen tonggode so tawi koto leydi Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda 77 128 23 46 so tawi koto Dakar marché Zeng jokkodirɗa koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto France koye Amadou Ba 06 52 19 76 71 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese meɗena ciggam nangue wolgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw e gardogol Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame battiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wolgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation
e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heb kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woynduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woynduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗemo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 28 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase jeeɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal
weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba on ñagama yafuye noon dande no wahli no feewi saabi ɗum comme mabɓo wonande ceerno abou diaba sow mo belel gawde yellima to nokshode no woyi wadde kala saaha to legal 6e ko ɗon wo tawete waɗɗani pharmacie Nelson Mandela kala noon jiɗɗo jokkodirde ceerno abou diaba sow mo belel gawde waɗete ko 46 40 66 23 taw yettinɗo hen communiqué o ko musidɗo mon haali abouba no jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe woyi waɗande mon gila korka fuɗɗi ha yettiɗo hen musidɗo men ceerno ibrahima saydou kane maran hande ko fate banggue laaɓal ɓernde laaɓal ɓandu jeeya koye gueɗe diine l'islam ceerno ibrahima saydou kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi. Ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ha joni koye korka gonɗen korka ɓuuri yiɗede tan ko haale ko fati diine dewal Allah e saabu jomiraɗo subhanahu wa taala o wi mi tagirani yimɓeɓe e jinneji ɗi so wona haɓe ndewami e ndeke noon ɓaade neɗɗo tagira ko ha rewa Allah alay sago ko ɗum tan o foti wadde goɗɗum ko waɗi goɗɗum fof ko fawta hen tan kono o tagira ko hawa rewa Allah e rewde Allah noon a wawa rewde Allah tawa a laaɓani alay sago laaɓa laaɓde nde noon holno siforto alay sago laaɓa ɓernde laaɓa ɓandu laaɓa comci laaɓa nokkuɗo ndewrata Allah ɗo e laaɓa ndiyam ɗam kutortoɗa ɗam alay sago ɗam laaɓa so tawi en tumnima e konngol jomiraɗo subhanahu wa taala wonto wino so tawi on laatima kon junbuɓe laaɓe e koto suratul maidatu aya battuɗo 6 won kadi to jomiraɗo kadi o wino nelaɗo kadi comcima ɗi laɓɓin ɗumen e koto suratul mudassir aya battuɗo 4 ndeke noon won kadi to jomiraɗo wino kadi Allah ene yiɗi tuuboɓe ene yiɗi laaɓɓe ene yiɗi tuuboɓe huccitoɓe e muɗum ñaago tuubo buya ene yiɗi kadi laaɓɓe ay Allah ene yiɗi laaɓɓe Allah ene laaɓi kadi ene yiɗi laaɓɓe ndeke noon e alay sago neɗɗo so tawi omo rewa Allah alay sago o laaɓa huccito koye Allah Allah ko laaɓɗo alay sago o laaɓa no mbiɗen ni o laaɓa ɓernde nde o laɓɓina ɗum ha laaɓa e gañguji o wasa anje hay goto o wasa wadde hen mawnikinare o wasa wadde hen haasidagal o wasa wadde hen gañgu wasa anje hay neɗɗo goto neɗɗo fof yiɗano ɗum moƴƴere ɗum woni laɓɓinde ɓernde nde o laɓɓina comci ɗi mbasa wadde soɓe o laɓɓina ɓandu makko ndu wasa wadde soɓe o laɓɓina ko ñamata ko o wasa ñamde ko dagaki ko laaɓani o ñama ko laaɓi o liggo e doole makko o ñama ko laaɓi e so tawi omo juula ɗo so tawi o huccite Allah o juuli Allah jaɓa ko adi fof kam alay sago o laaɓa o laaɓa o laɓɓina o laaɓa o laɓɓina so tawi neɗɗo juuli laaɓani laɓɓinani e juuɗo muɗum so tawi en jiiɗi mbiyan ko 0 so tawi o rewi Allah o laaɓani o laɓɓinani e ndeke noon alay sago so tawi en jiiɗi mbiyan o rewi Allah ko 0 so tawi en tumnima kadi e konngol nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wonto meeri wiide coktirgal juulde ko laaɓal habri hadis o ko Tirmisi e Abu Dawud Imam Ahmad coktirgal juulde ko laaɓal e wonto wino kadi kanko kadi nelaɗo sa sallam Allah jaɓata juulde on mo laaɓani habri hadis o ko Muslim to kitabu dahur Allah jaɓata juulde on mo laaɓani ndeke noon en gandi coktirgal juulde ko laaɓal Allah jaɓata juulde mo laaɓani neɗɗo alay sago o laaɓa assalamu aleykum wa rahmatullahi musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e lig seyba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama. ceerno ibrahima saydou kane no mbiɗani laaɓal woni kala hay sa yiiɗi jabanede duwaw alay sago laaɓa a jarama yo Allah nurdina gandal ngala jagorɗo jangde mo leydi Sénégal sakti hanki communiqué muma wonande yaadu foftorde ɓen jangoɓe e duuɗe jangguirɗe leydi Sénégal fonno wonde ko 31 lewru mars ndu gonɗen kono wattama ñalawma hande o à partir de 18h woni tan waktu 17 jamma o mo gonɗen ko nden fuɗɗoto ha 12 avril
ñande sappo ɗiɗi avril sanga 8h subaka ko nden gasata ɗum noon wiyete ko vacances de Pâques woni ko fuɗɗi ñalawma hande o nder leydi ndi Sénégal kala ko wona ɗum ko noon ɓen janguinoɓe wonande e nder duuɗe jangguiɗe leydi Sénégal ha tenti noon ɓen élevaɓe jangoɓe yogay lycée ji taweteɗe Dakar hande moɓodiri ɓen sukaɓe yiddeɓe ko seppude ngam wiide yo accite ɓen sehilaɓe mabɓe musidɓe mabɓe ɓeɓe janggi danno taw ko seppunoɓe ñande 11 nangano gilɗen ha hande ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe union nationale ko fate banggue gollotoɓe e cuuɗi ñawoje leydi Sénégal kolliti gila hanki hande ma puɗɗo natande hofgo juuɗe balɗe 3 ngam oɗo saaha wullitadeɓe toɓɓe 9 kaldanoɗe ko fate banggue gueɗe gurdam mabɓe ala hen kala ko laamu ngu notti noɓe jiɗiri ni gila to banggue prime mabɓe ha tenti kadi e logement ji mabɓe kala ala hen ko gasi ɗum noon ko hande e janggo o kala gartaten koye docteur Babacara Niang mo ganduɗa accitanoma e dow sarɗi kono altina hande o nodditama toon to suwert herbema ɗum noon jeeyi sababu ha hande ko fate banggue lelogol Ousmane Sonko toon to clinique makko mo mbiyata suma assistance ɗum noon o yahani goto en wonde docteur eɓe ɗiɗo ɓenne kadi ko noddaɓe ndiɗon mbaɗi ɗum ko caggal nde suka gorko goto dañi gañede adda toon holliti noon bamum oɗon suka wonande ɓe gaddi toon suka o nde ɓe kolliti so tawi kon Pastef min cafra on so tawi on gona yaadiɓe ɓen min cafrata on jeeyi sababu suka o wasde fitta ɗum ɗen gueɗe kala ene jeeya e oɗon sababu to weeli gara wuro wiyetego yero waalo noon yero waalo ne tawe e nder commune mo saare Koli Sall département mo weeli gara e nder galle sara demar galle joom wuro ngo sanga 17h sanga juulal takkusana ko nden tawa ɗon cukalel tigguyela ngel lebbi ɗiɗi ene wedda ɗon kono kadi ngel yiita ko angel wuuri angel waya ɗon noon kanko joom wuro wo noddi gendarmerie nde ɓen gari noon ƴetti cukalel ngel totti ɗuma karen ko ngal cetal tambingal ko fate oɗon fannu oɗon sanon loskoji jaajƴi gudditama en beele bawɗo wadde ngal baɗala wawa fawede jungo mari toñana woni no jagoɗo jangde towde laamu hooreji leydi ndi woni Macky Sall caggal mum luural ari hanki holliti ko candidat e sungoji 2024 ɗum koye yewtere grand jury nde o évita hanki kono wo holliti wo yaadani e miijoji yeewi askan wi jippade booli ɓittinde yimɓe helde addude caɗele e fitinaji o yonnan ɗum hay seeɗa nde tawno l'état so tawi noddi ene foti hormede so tawi kadi haaɗi wone kade gueɗe ɗe kala foti ko rewnede laawol e nder ndiɗon mbaadi ha joni keddotoɗen koye leydi Sénégal tinama peeñgol rafi guertoɗe biyeteɗe grippe aviaire ɗum noon ko mabɓo garoje guertoɗe hay colli kala ɗum koye ngunuji to Dakar ha fayma to Saint-Louis woni dargueji Dande Maayo kene tolno toon e 600 sondu taw ko colli mawɗi takkotoɗi maaje kaɗɗe ɗannotoji e kala saaha ko ɗin tawani maayi ɗum noon koye parka mumen ngam teskede oɗo saaha mabɓoji ko fati banggue guertoɗe ha e diwri hinde volay kala oɗo saaha teskede ne jogui oɗon en jogui ɗeɗon caɗele no feewi ha joni keddoɗen koye Sénégal jeeyeten ko toon to Koungheul wonande tefanke taw kadi ko jula tefanke jeeyowo jawdi ndar yiɗi biyetenoɗo ɗemɗom kam tawa ene wasi fittade mum gorko mo duuɓi 60 ɗum ko hanki o sanga hedde juulal takkusan nde o yano ɓuftoyade taw koye taroɗɗe ngal ɗon daral ɗoɓe jeeyatno jawdi mabɓe ko toon noon wayani o heddodake wonki makko caggal no nde tina nodda pompier police gendarmeɓe kala ngari ɓandu makko ƴetta nawa to morgue mo Koungheul oɗo saaha loskoji gudditama hen ngam ƴeewede ko fate ɗeɗon gueɗe jeheten ko toon to Kolda jamma 16 jeeɗiɗi 19 ɗiɗo hen nan lewru eɗen gandi guenale Kolda keeɓino udditede wonnatɓe toon gubbir toon debbo goto nayejo gubbanoɗo kene tolno e lebbi ɗiɗi ne wonde suka gorko biyeteɗo Cheikhou Badjo onne kadi ko élève walla yimɓen étudiant mayinoɗen ubba ɓen kala gubbitama dañi ko ittano e ɓalli mumen guila nden noon wonande dadiɓe ko guddino hen loskoji jaajƴi no fewi yimɓe tato pawama juuɗe hen goto
jiya koye région mo Louga keddiɗo wiyete ko Amadou Diagne goɗɗo wiyete ko Salif Balde onon kañum jippinta Amadou Diagne onon ko bilejo mawɗo no feewi oɗo saha ɓeɗo tato loskoji ene jokki e mumen ngam ɓeydude loskoji goɗɗi yaade kala saha e guenale ittoyde gueɗe mayɓe ene kutoro ɗumen to banggue mbilew e banggue gueɗe goɗɗe kala golle autoroute taw ganduɗa ko autoroute a péage Mbour Fatick Kaolack golle mum darinoma guila ñande asende jeyno sababu dartugol ɗeɗon golle inspecteur régional golle ndenka e kisala wonande on société chinois gollinowo taw kadi en golle on gardiɗo oɗon fannu yurnitade ƴewde accident ji ene keewe golle ɗe no feewi tene kala saaha ne waɗa accident ji kulɓiniɗi dartini golle ɗe ha gueɗe ɗe kala ƴewte batu keñoraɗo waɗanoma ngam yurnitade beele golle ɗe ɓuura yuɓɓitinede ha ɓen sukaɓe gañotoɓe hen e kala saaha mbasa gañade hen oɗo subaka hande altino golle ɗe puɗɗittima to Mbacké ko commerçant goto homme d'affaires kam wiya tebto Touba ɗum ko hanki o saga juulala tisubar jeeyi sababu eɗen gandi oɗo saaha Sénégal wiyede sukara koko manki taw ganduɗa hewɓe koko mofti ɗumen beele ngakkina ɗumen so yaha ɓooyi batta yeyde cogguji ceerɗi no feewi hanki wo noddi ko remorki goto jolni hen kadi tolno e 600 sac sukara taw ganduɗa ko sac sukara gala mo yeeyi kadi tolno e ujunnaje 6 e 500 taw ganduɗa sac sukara jarata ko ujunnaje 5 e 700 kanko o yeeyi ɗum ko ujunnaje 6 e 700 wonande 600 sago kala wo dañi hen gañari kadi tolno e million ngaji 3 ko préje France CFA won tindi ɗum noon noddi tambiɓe ngal catala mbawi fawdema ko junggo kanko e ɗin sakuji kala e remorki o woni dañani waasi ɗe gueɗe kala teskede heena jeheten ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Keɓe hol kabruji garanen to Ziguinchor ko taari ɗum kala subaka hande o assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dendagal hettoɓe Tar TV sandiga enseignant wonɓe ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi kamɓe ɗe ɓe kolliti jaggaɓe ɓe yoɓe goppe ko ɓuuri yawde yaccade kamɓe jangguinoɓe jaggaɓe wonɓe nder kasuji ɓe eɓe mbaɗi libre sans condition. ɗum noon so ronki ɗum jangde waɗata hande altine waɗata talata janggo jangde waɗata e dennagal leydi ndi so en garti ɗo jehen e wuuro hiitu ko kanuɗen ñanden winoɓe dispensaire mumen ala sowona prestoma ɓe kolliti école maɓɓe nantonne kadi ala jangguinoɓe ene wayno ɗiɗo duuɓi fof kamɓe joɓanno jangguinoɓe jangguina sukaɓe mabɓe hikka noon ene wayno ɓe ngala doole pour yoɓde holɗum jangguinowo ɓe kolliti guila école o udditi fewde joni sukaɓe mabɓe janggani ɗum noon kamɓe beele ko e Sénégal ɓe jeeya walla wona e Sénégal ɓe jeeya eɗen gandi kamɓe Pastef naɓe ɓe eɓe keblani ñande 29 e nduɗo lewru e ñande 30 wadde marché dennagal leydi ndi ɓe mbi ɗum ɗo koɓe waɗoɓe eɓe keblani ɗum no feewi ko ɓuuri hen hewde ɓe mbaɗa préparé ɓe ƴettata essence uji mabɓe ɓe cooda ko essence ɓe mbaɗa e motoji mabɓe soɓe gaari ha galle mabɓe ciiba ɓe mbaɗa e bidongaji ɓe dutto kadi ɓe coodoya ene wayno laamu ngu kadi fuɗɗima yiide ɗeɗo gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ɗe pour heblanade ñalawma 29 e ñalawma 30 o ɓe kolliti kamɓe ɓe jarata hen caggal hande ɓe jarata hen caggal janggo ɗum noon Tar TV musidmen Amadou Isaka ɓe gorko motto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yallah ko walde jam. Amadou Isaga Keɓe allahuma amina ya rabbi baroɗe teddungal taweteɓe hande toon to Mozambique ko hanki ɓe jetti toon to Maputo wonande équipe leydi Mozambique moɓe jogori kippodirde ñalawma janggo ɗum ko caggal nde ɓen garno to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɓe kippodiri ñandal juma jawtuɗo Sénégal fiiɓe 5-1 lawol taw ganduɗa ko nayiɓiwol mbiyen tataɓiwol ko fati banggue éliminatoire taw ko coupe d'Afrique jogorɗo fettude 2024 toon to leydi Côte d'Ivoire sen giwi to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie gila tan nayo sala 15 dogi kaso
central mo noksoda gila nden police leydi ndi woni koye loskoji luggi no feewi ɗum ko caggal nde tatoye mabɓe mbara goto nawta e dumbirdu muɗuma hanki noon police fawi jungo muɗuma gorko nottotoɗo Mouhammed te mo mbiyata Abou Usama on noon wiyama teeb ngam teskede ko ngandi mawdi no feewi to banggue finande peeje ha walla ɓen ɓoccittoɓe ene jiya e walluɓe ɓen ha dogi oɗon kaso oɗon sawma tawi juuɗe wonnanga koto legal riyata ko wala ɗum konon police holliti tuumaɓe hewɓe luskoji ene jokki e mummena gouvernement mo Mauritanie yonnani hay seeɗa taw koye communiqué e sawtawol jagorɗo affaire étrangère leydi Mauritanie ɓe jonnani wonande kamila deftere ɗereji guittaɗi duppa taw kadi duppa ko toon to Danemark taw kadi ganduɗa laamu Danemark haɗo hen hollitani hen metti mum haydara e yeeso ɓen dadiɓe ɗum noon eɗen gande kala saaha ne heewi wadde nder ndiɗon gendi laamu leydi Mauritanie holliti yonnani ɗum hay seeɗa union européenne ɓe kolliti yidde fandare mabɓe ko yaccinde taw kadi ko sifande nandiral ko fati banggue awo e maje kadɗe leydi Mauritanie ɗum koye nandiral hakkude leydi Mauritanie kame union européenne cettal ndenka guura e gaddugol Fatimatu Khattari ɓe kolliti ɓe ndiwi goto e gollotonoɗo e ngal ɗon cetal toon to legal Daaru Nayima jeeyi sababu ko on filmede vidéo goto cirkilɗo e nder laylayti rendo ha tenti kadi on ene haala konngudi mettuɗi e goto garnoɗo e ngal ɗon cetala o holliti noon o yonni no feewi wonande baɗɗo ngal baɗala ɓen gollotoɓe mabɓe ɓe goniri ɗon ko wallude yimɓeɓe wona hiiɗade yimɓeɓe ni haalde yimɓeɓe gueɗe cofɗe walla ni gueɗe mettuɗe no feewi hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani kikiɗe hanki o yuɓɓini kumtari mawdi no feewi ndi jiida e kumtari Mamadou Ibrahima Sow wo bismima hen ardiɓe landaji hewɓe hen e almameɓe kame société civile ha tenti kadi e ɓen hohoɓe mawɓe to banggue armée leydi ndi e nder ndin kumtari aɓe kumto aɓe jewtide ko fate banggue gueɗe ɓamtoje e leydi ndi ha tenti ko fate banggue dawrugol leydi ndi kono kadi société civile o erima yidde ɗumen ko wonande cuuɗi ñawoje ɗi nde ñawata ñawoje dewɗe lawol wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala to banggue politique parti tawassula ɓe kolliti wonande caktugol cetal tammingal sumgoji gendi ɗi to banggue liste candidature uji ha tenti to banggue candidature mabɓe taw koye conseil régional e nder état ji jeetati ene waɗi hen jumre mawde no feewi ɓe kolliti ɓe ɓen jurnito ɗeɗon gueɗe kala sifande nandiral hakkude fiɗa kame jagorɗo faggudu mo leydi Mauritanie woni Ousmane Mamoudou Kana hakkude makko e biyeteɗo Alvaro Lario hakkude mabɓe nden sifande taw ko cetal ngal fonds international de développement ko fate banggue ndema kene tolno e million ngaji 5 koppareje euro ɗum noon fayi koye remoɓe gendi leydi Mauritanie 45 ujunere pawɗo temedde jeeɗiɗi capanɗe joyo ndemowo ma waw hebde hen taw kala temedere hen capanɗe joyo ko rewɓe beele mbawa dillude yoga e projet ji mumena to leydi Mali caggal jonde joɗinode hakkude leydi Mali kame Côte d'Ivoire ngam artude e toɓɓe jaajƴe ko fate banggue golle dendade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to banggue golle faggudu gila to banggue jawdi naridi hay otoji yagara e commercial e gueɗe goɗɗe kala ko fate nden ka ɓe kolliti wonande hitande 2022 ngal jokkodiral koko ɓeydi yarude yeeso gaga hen ni 2021 ɓe kolliti temedde jeenayyi e sappo e tati piccal 4 milliards 2022 nde ko firti ko ɓeydima kene tolno e capanɗe 4 e kala temedere to banggue jokkodiral commercial hakkude leydi Mali kam e leydi Côte d'Ivoire jangde leydi Mali taw ko duuɗe privé natannode gueddere kolliti janginta kene tolno e jonte ɗiɗi nandiral heɓama ngal nandiral noon ko hakkude wonande on association taw ko ngal cetal jangguinoɓe to banggue mbadi privé hakkude mabɓe jagorɗo on tammiɗo ko fate banggue jangde woni madame Sidibé Deddu Ousmane ngal nandiral heɓama wonande maɓe duttito e duuɗe ɗe kono kadi wonoyta ko 3 avril ɗon ɗo ɓe jahata vacances foftorde mabɓe
ko fati bange vacances des Pâques natani e nder leydi ndi yeyoɓe gaz taweteɓe nder Bamako e hoore mum kolliti oɗo saaha joƴƴina tan natta yeyde gaz ɓuuri waɗande ɗumen gartam ngam teskede ceergol gaz ha ɓurti kono kadi gila tan no gaz nduɗa henna lewru mars laamu leydi Mali hollitino ustugol yogay cogguji kala mo ɗoftaki ɗum ko kuule cattude fawite mum gilay gaz mo 6 kilo ha yettanima gaz mo 32 kilo kame gaz mo kiloji 12 ngam ceergol muɗum ɓe kolliti ko laamu ngu holliri yoɓe jeeya ko so tawi ɓe jeeyi ɗum firti tan ɓe jeeyata ko perte ɓoole no feewi hittande wargoji bannuɗi to muura ha loni holliti oɗo saaha yo loskoji mbaɗe hen tribunal militaire mo Bamako hollitino mawdinen losko yañgo no feewi tene wadɓe ngal baɗal ɓe kala ma ndewni lawol guila nden haɗo ala kala ko gasi taw kadi ganduɗa laamu leydi Mali woni armé o hollitino jaggino 3 jihadiste rewniɓe lawol tene kadi yooɓi pittali mabɓe e teskede 200 ha 500 fittandu jamuru ittanode taw tuma hen ko armé leydi Mali kono haɗo ɗo gonɗen ala kala ko gasi hen haydara to Guinée Conakry nokku mbiteɗo Lula ne tawe nder Guinée finoɓe toon o saaha goyata ko nguleki mawki e nder korka ka wasdeɓe kuura yadeɓe kala ñalawma kene wona 39 kilométre ngam ƴeewoyde glace beele ɓumna goddi mabɓe e deydi mabɓe kala so tawi sanga kumtari yonti gagani yaade 39 kilométre ɓe jahata ko ha toon to Libéria taw koye wuuro tawetego e Libéria wiyetego yakke ba ko toon ɓe mbawata dañoyde oɗon glace taw kadi ganduɗa kala bidon glace ɓe codata ɗum ko ujunnaje 3 ha ujunnaje 3,5 taw koye koppereje franc guinéen ɓe erima laamu leydi Guinée ɗeɗo henna caɗele foti nattandeɓe ngam teskede kene wona dumunna juɗɗo no feewi ko mbiyeten jamguel ƴiwonde yanno e poste central kuura mabɓe jeeyi sababu haɗeɗo henna gueɗe kala dalƴi hen sengue wi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena to leydi Côte d'Ivoire catal tambigal ko fate banggue weeyo leydi ndi to banggue météo ɓe kolliti aɓe jertina laaɗe diwoje ɗannotoɓe nder leydi ndi kala ha tenti noon ɓen hoɗɓe yogay nokkuji tuɗoji ndiyam ɓe kolliti mayirde nduɗo henna lewru mars ha fayanma ɗo e lewru juillet ko toɓoli mawɗi jippoto e nder leydi ndi kala ha tendi noon to Abidjan lamorgo leydi ndi nde yimɓeɓe ɓurata rentade ɗeɗo henna gueɗe teskiniɗe hoorejo leydi Côte d'Ivoire Patrick Achi iwi ɗon ɗo Abidjan hanki kikiɗe yamani toon to leydi Chine ngam tawtirede conférence 2023 ko fate banggue forum boa ɗum noon ko leyɗele Achi faggono guilay gueɗe ceertuɗe mbadiji no feewi 27 ha 31 nduɗo henna lewru e tawtirede FMI kamene wonde loni e pam ko catal tammingal ko fade banggue ndema yogay gueɗe parɗe ɗon fannuji kala to Burkina Faso subaka hande o jagoɗo tambiɗo communication gouvernement o holliti wonande ɓe jowi jayde wiyetede France 24 ɗum ko caggal nde ɓe jowno RFI jeeyi sababu jowdeɓe jayde France 24 kene wona yontere yawtunde France 24 saktino de commentaire goto entrevue hakkude muɗum e gardiɗo catal AQMI Maghreb islamique Al-Qaïda onne haala hen teri kadi ñiga hen konngoni musde no feewi faade Burkina Faso holliti hen weltare makko mawde no feewi e ɗiɗon haalaji ko waɗa ɗum ko laamu leydi Burkina holliti ɗum ɗo hen wona garɗugol to banggue jaydiyankoɓe France 24 ɗum si sababu ɓe jowi ɗum hayso tawi woni France 24 jattima kañum waɗani entrevue fawi ko des commentaire oɗon ko way wonde kala oɗo saaha laamu leydi Burkina ƴettingal ɗon pellital to Burkina Faso keddoren capitaine Ibrahima Traoré ko hoorejo leydi jillu makko to Kaya o hollitino guila toon leydi Côte d'Ivoire omo jaɓi ɓe neldi leydi Burkina Faso armé kewɗo no feewi beele wonande koɗinkoɓe leydi Burkina mbawa dartade ɓen jeeyaɓe pelle noddirtoɓe jihadiste en taweteɓe nder leydi ndi ko wona ɗum ko Burkina Faso gouvernement mu holliti yoga e nder région ngaji taweteɗe leydi ndi kala kene wona état ji jonni no feewi 30 nduɗo henna lewru état d'urgence koko waɗete hen beele ɓe kapto ɗeɗo henna gueɗe gonɗe e leydi ndi taw wona goɗe pewɗe no feewi to leydi Tchad Mahammada Idrissa Déby itino yaafima ñalawma hanki o woni grâce présidentielle ken tolno e 360 hoɓɓela
taw ko tumanoɓe e mayde Idrissa Déby itino ñawanoɓe kaddi gurda mumena e kassoji ɓen mbawi yafede siftinde on wonande mawɗo robelaɓe o biteɗo Mahdi Ali on noon ko dogɗo woni Mahdi Ali Idrissa on noon ko dogɗo woni Mahdi Ali on ko dogɗo koko ñawa ñawore kaddi gurdam e kaso kono koko ñawa kumti masa no jagga kala koko leɗoto kaddi gurdam kañum e capanɗe joyo goɗɗo jeyaɓe e nder oɗon hobbela to Ghana cukko horejo leydi America woni Kamala Harris jillu makko fuɗɗima e nder Afrique o fuɗɗori ko toon to Ghana lamorgo leydi Ghana akara ko kikiɗe hanki o yetti toona tono fuɗɗori jillu makko oɗo saha fandel makko tigguidde ngaalu leydi Ghana hakkude mum e America beele jokkodiral ɓeydo ƴellitade ɗona no gase jeegom ha ɗiɗi avril o jogori wadde nder Afrique ma o yaha toon to Tanzanie kame Zambie Libye kañumne yiɗi ko heptinede to banggue UNESCO patrimoine mondial ganni guilay plat mo ñamata biteɗo lacciri woni couscousa gam teskede 2020 leyɗele nayyi e nder Maghreba keptinama e oɗon fannu to banggue couscous Maroc Algérie Tunisie Mauritanie oɗo saaha Libye holliti holko hendi ɗumen caggal ɓe teskima couscous mabɓe ne jeeya e lacceje ɓurɗe garɗude joolam jaɓiri Afghanistan subaka hande o ko kabɓuɗo pettol bomboje kam fettini woɗɗani jagorɗo affaire étrangére Kaboul Afghanistan yoɓima pittali jeegomo taw ko jamburen kanko on kabɓuɗo ngol pittole hoore mum fittanma ko heddima hen to Russie Vladimir Poutine holliti ma neldu armée nucléaire taw ko armée nucléaire tactique jawɗo no feewi beyowo dow beddotoɗo kure musɗo no feewi o biiji bonnoji toon to Biélorusse to wona ƴeynirgal mabɓe fadirto Kiev e leydi Ukraine kala beele ɗo saaha ɓe mbawa dominde hankkadini Ukraine e kattude leyɗele occidentaux ji ñiŋi ɗum kolliti jadani hen Kiev noddi bato keñoraɗo ñalawma hande o to fedde gotago windere ndeɗen gueɗe mbasata latade longtemps holliti ɗum wonata hunde moƴƴude no feewi to Israila paɗena hanki seppoji gulɗi Jawa sabima taw ko haɓade hande hoore jagoɗo leydi ndi ko fatte banggue forme ñawoji leydi no addiri ni ɗimɓe leydi ndi kolliti jadani hen nden goɗon seppo wulgo jaw wango toona jeeyi sababu ha jagorɗo konu leydi ndi suuti konngudi mum wo eri hoore jaggoɗo leydi ndi oɗo saaha nde ittata ngal kuulala ɓuuri yawde on noon hanki itta e poste mum jamma hanki o to Tel Aviv kaɓe Jérusalem hay nokkuji kewɗi kala seppoji mawɗi mbaɗama toona ha ganduɗa consul général taw ganduɗa ko tawetede to New York taw ko Israël najo acciti golle mum hoorejo leydi Isaac erima ngal kulal nde momtete ɗin seppoji noon hande o ɗeɓi ƴeŋƴinde ɓernde hoore jaggoɗo leydi ndi Figaro leyɗele wonande coopération golfe bindi ɓattake tekkuɗo no feewi faade diplomatie woni jagorɗo affaire étrangére mo leydi Amérique ko fate banggue ñingdeɓe hen jagorɗo finance mo leydi Israël gam hollirde Palestine najo wodani so tawi Palestine najo wodani firti ko état Palestine wodani konguɗi o yaltino guila 19 nduɗo hen lewru ɓe kolliti ɓe jonnani ɗum hay seeɗa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaɗeɗa kikiɗe hande o en ñaguima yaafuya no feewi dande ɗeɓi hamnade seeɗa dande ko naggade ko musidɗo moon guila moon sehil moon sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena